ngol ciimtol fedde human rights watch yaltinagol hannde altine fawi koye seedeji jayndeji diwal ngal e yoga e pelle ɗe gona laamiyankoje. Fedde human rights watch holli ko pellanɗe doronaji konu Niger saabi maayde ɓe yimɓe 17 siwilɓe. Sukaɓe nayo no tawe hen jareteɓe duuɓi 5 nangi duuɓi 10, rewɓe 11 yareteɓe duuɓi 29 nangi duuɓi 50, worɓe ɗiɗo yareteɓe duuɓi 52 nangi duuɓi 55. 13 keɓi barmande ɗum ɓeydi human rights watch. Nde fiyande waɗi ko ñande jeegom lewru ɓuru faltiindu e nder luumo wuro kokko lokko e nder diwal tilaberi fodde 120 km hirnaange ñamme lamorde nde saraaji kerol hakkunde Niger e Burkina FASO. Ko ɗum holli fedde human rights watch. E diwal tilaberi no woni e nokkure keeri leyɗe tati ɗo fitina heewi wadde hakkunde Niger, Burkina FASO e Mali. E wiide nde fedde daraniinde hakkeeji yimɓe seedeji ɗi kolli wonde ɓe jiidoronaji no weeya e dow wuro kokko lokko hakkunde beete fewde ñalorma o. E yamɗe 13 silmaji 30 ɓe teskima doronaji accutude bomboje e saha nde yimɓe hewɓe tawano e nder luumo wuro ngo ñande jeegom lewru ɓuru faltiindu. Konu ko ɓe laamiɓe Niger kalani e nde fiyande gila nden hay kabaaru goto konu Niger ne yaltinani o alhaali.